الرحمن علم القرآن bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental aliyenke walla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantati ɗiɗi ɓiɗe ziar ceerno salif so to bokke jalluɓe ñalɗe ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba khalif mo bokke jalluɓe ceerno abou salif so wonduje ceerno mamadou lamine so ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder dohli dunde baba adama koye teddungal la ɓesgu ceerno amadou bocar alpha bamo hoore fonde e gardagol on délégation khalif ceerno ibrahima ba kame ɓesgu ceerno yero kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangue yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e neyya konngol yeeso halif ceerno ibrahima ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo boke jalluɓe abdoulaye dawouda diallo waktuji sappo e neyya juulal salli fana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe ngo kala ma tinduɗeɗon guenare juuriyade ceerno salif so e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe tawateɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon ziar 32e édition ziar ceerno salif so to boke jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental aliyenkewal yo allahu kon hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e sénégal aduna o foof rafi kala wawa hollude en caggal Allah waɗanen jaam e sutura ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe dañde weltare artude e banggue jayndeli ɗi ina jeeya hande ko ɓuuri tengtude hen ko ganduɗa ete ko kañum fayi e banggue tan ma salarial ɓeydiɗo ɗo e nder leydi meɗen sénégal kono kadi caggal ɗum haala député ji piinoɗi Amy Ndiaye ñiibi haala mabɓe nane nder jayndeli ɗi ha tengti e ko ganduɗa ko kañum woni manifestation dañɗo toon to diwan mo Casamance sukaɓe ɓe ganda beltake e Ousmane Sonko jiɗɗo woppude ɓe mbaalay beddaji ɗum ko joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi non tigi hettenkoɓe yeeɓiyankoɓe gudditiren ruɓɓindu jayndeli meɗen nde jaynde gendire le soleil on ji oɗo subaka kañum noon addi tan ko koppuyel ene waɗi weccitaji walla mbiyen copareje nde goni hen ina noon fuɗi ɗum noon son ji ɗum woni tan copareje jogorɗe nannede nder leydi ndi sara e banggue kala ɗum ɗon e banggue foof woni ko ganduɗa ete gardiɗo leydi ndi e gouvernement ɗum muɗum ne jogori e waɗɗe ɗum jaynde gendire le soleil dawri oɗo subaka caggal ɗum garene jaynde las noon kamɓe ɓe gari tan ko wiide oɗo DG kay kañum haali banggal bilan muɗum e milliard uji temetati ɗi ganduɗa yete haala muɗum haalama ɗum ɗon kay woni ko ganduɗa haalama ha joni ɓe mbi yette kanko DG mo sapkowo sukaɓe ɓe kay nani ɗo joni ƴetti guite mumen ne pawe dow makko ɗum tigui woni konguɗi ɗi ganduɗa nane nder jaynde las caggal ɗum garene jaynde li quotidien oɗo subaka noon ari tan ko hollidde banggal masse salarial ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni salaire aji ɗi to andete kay ɓeydima woni ummima e to ganduɗa kañum woni temedde tati e capantati piccal ɗiɗi milliard uji fayi e temedde tati e capanɗe nayyi e nayyi piccal go e milliard uji e banggal CFA ɗum kay woni ko ganduɗa so ƴewtidama woni
beydama tigi to bangal salaire to dum non nane tan ari ko ganda kanyum woni gasirde hitande ujunnaje didi nogase didi dum tigi li quotidien dawri e odo subaka ngaren ha joni jaynde les échos non ari tan ko hollide bangal cellal balli Pape Alé Niang kay ko ganduda yete ena do joni kay uddi haqillaji dum non woni ko haalete odo saha dum don be mbi non abe ena foti darede no Pape Alé Niang yaltire dumbirdu faya koreji mudum walla hota galle mudum sabu odo saha kay ko cadele tigi o dañi to bangal cellal balli mokko be mbi Balla Gaye 2 ko dañnodo blessure e combat mudum hade combat o arde be mbi CNG non ko tikkudo tigi e didon kongudi ganduda yete sutama caggal ndewo liba kanko Balla Gaye ngarene jaynde vox populi odo subaka kanyum non wi tan ko lebbi jeegom be kay ciokete kambe be don non woni Massata Samb e Mamadou Niang adi don lebbi jeegom non fawama tigi million ngaji joyi dibe poti dampirde odo biddo debbo biyetedo Amin Ndiaye ñibi be mbi non to bange politique to yete kay ko faye bebe ganda ko kambe mbiyete serenbe e kay serenbe dillobe bangal politique e kay wiyete be yete ko almube e militanji dum don addi cadele de don cadele ne wawi wiyede hen aka cadele be do kay nangabe woni Massata Samb e Mamadou Niang be don dido do saha nane dumbirdu be mbi Pape Alé Niang kay wodo saha ko baddo malaise nane juude kay bebe nganda kambe ngoni safrobe be dum tigi halaji jaynde vox populi caggal vox populi ngarene jaynde alerte non odo subaka wi tan ko gardi do leydi ndi kay ko cokkudo noppi mudum e gede Pape Alé Niang ko non tigi alerte ardi odo subaka sababu mbi gila o soka ha joni ala ko wi hen te dum don wana ala wala mo foti kay halde hen ha odo kay woppite fatay koreji mudum dum woni kongudi dibe gaddi kambe jaynde alerte ha joni be ngarti kay e tan ko yene Massata Samb e o mo ganda kanko ni Mamadou Niang faade hakkunde mo be Amin Ndiaye ñibi million ngaji joyi e dubi jeego e lebbi jeegom dibe poti lelade ya dumbirdu ngarene jaynde l'observateur non e odo subaka on ji kanyum non addi tan ko odo biddo debbo mo ganda dañi ko sukabe liruji 6 mois non woni sukabe dido ganda ko takkondirbe funebe takkondirbe dum non wi ko gurdam musdamo musata o tan wurata kanko odo biddo debbo gurdam gandon ene jeya hen wasde dañde ni ko hokki bidbe makko nyama walla njara o sotta ko mewuji di ganda ko sachet di nogas ko dum o jettata o tufana bidbe makko o totta be njara dum non woni kongudi di biodo biddo debbo kay addi e ndedo jaynde l'observateur ha joni be ngari tan e condamnation député ji dido kambe sardiyankobe dido be don non be tan piyama walla fawama e dow mobbe lebbi jeegom dibe poti lelade ngaren ha joni e jaynde enquête be mbi non do joni ko losko kay fawa e dow Idrissa Seck kambe jaynde enquête sabu be mbi kanko Idrissa Seck hala makko nanaka gilanden ha joni politique goto fo nani yaltani wi ko candidat kanko Idrissa Seck o jeyama e dañbe ko tolni de 20% woni temedere jettuda fofu nogas di kanko jeyno dum to bangal yete yimbe e élection ji di ganduda yete benni élection ji présidentielle kono gilanden ha joni kay amoni wi tek amodiji ko dejere ndedon losko kambe jaynde enquête be jidi andude holko saabi dum sabu o nanaka ha e haydara kanko Idrissa Seck ngarene jaynde direct news non e odo subaka hiko tonto diwan mo Ziguinchor non be mbi tan ko hanki kay wuli jaw sabu kambe étudiant ji didon di ganduda yete be ngoni ko do e Dakar abe wanno loge kambe ben kay dañi cadele de don cadele non woni ado be kodi do yidi tettede saabi ina tette ko kay do ko odo ko Ousmane Sonko jabani yobde odon kay immeuble mo ganda ko Abdoulaye Balde e jonde mudum jettonno dum sukabe Ziguinchor tonto Grand Dakar ngambe mbawa wonde to ne gonki moji be jangoya be jippo dum don non hande kanko odo kay Ousmane Sonko be mbi ko baddo résilier odon contrat ha gasi dum non holliri mette sukabe be don ngarene jaynde le quotidien kanyum non aritan ha joni wiide yete
ko ganda kañum woni bangal cour des comptes kay be Mimi Touré e tan Guy Marius Sagna ko be daribe ngam tan nawde ko tolne diagorde be ganda kambe ngoni ministre uji sappo e bangel lawol saabi dum non ko cour des comptes ko wadbe be don épinglé kanko non mo ganda kanko ni ministre de la justice Ismaïla Madior Fall o wi ko dum don kala ko foti wadede hen ma wade hen losko ma uddite e ko way non dum non Mimi Touré e Guy Marius Sagna padani dum don be mbi ko plainte ma nawe e lawol ngarene jaynde Dakar Times none odo subaka ari tan koy hakkunde Ousmane Sonko sukabe Ziguinchor étudiant ji honnobe do e Dakar sabu be mbi ko contrat odon badado résilier kay addi de don cadele te non odo biyetedo odo mo ganda ko kanko wiyete Muri Bambay kanko Muri Bambay non o wi ko Ousmane Sonko sodi immeuble mo ganda jarta ko million ngaji nogas ton to diwan mo Ziguinchor wadde non so yobanani be do sukabe wana lawol sabo mo jetti ko parejo mo nanni dum immeuble mo sodi ton to diwan mo Ziguinchor ngaren e jaynde Libération kanyum non ari tan scandale hakkunde Pape Diop et tan odo mo danjuno haala habe je he lawol dum non ton to diwan mo Saint-Louis to yette kanko Birama Jeyi Sar hakkunde mokko e Pape Diop gonnodo do maire mo Dakar dum non ko pareje de don ene tolne temedere e capande nay million ngaji e ko pareje meden ndewo nawno moy lawol non be mbi odon enquête kay koko uddano tigi kono non mataw be mbarno ko appel kono odon appel ha joni koko jokki uddede kadi sabu be kanko bodo biddo gorko walla mbiyen odo gorkaajo kay mo ganduda ete kanyum woni Birama Jeyi Sar wi kopareje dedo o tottirano dum ko tan ngam nanude dum e bangal sadakuji nanude dum e bangal serenbe e ko way non de be parata kay di don sungoli ko dum saabi tigi de don kopareje yaadi hen wadde non ala ko haali hen be mbi Pape Alé Niang odo saha état de santé mudum koko wadi critique dum woni ko ganduda ete kay nane nder jaynde Libération ngarene jaynde Stade coftal balli kanyum tigi wuddata damal e odo subaka bimbi kay ko janvier mo ganduda odo saha ko janvier ne wawi wiyede teddudo walla janvier jogordo musde walla jogordo welde e tan joueurebe meden Sénégal wonbe ton to diwan mo international dum non woni kongudi di ganduda yette addama be mbi Sadio Mané kanyum woni yeso sala e tan o bietedo Osimhen e Mahrez sabi dum non kanko woni meilleur buteur mo africain do joni o dum non di don butuji benni tigi di Mohamed Salah e odo bietedo Osimhen e Mahrez di kongodi uddata bindu jaydeli meden gudditen hello wongo joni wonta so Allah lamdo jabi non tigi hettiyanko be udditen hello wongo e odo subaka haden bennude tan en garete kabaru mo ganduda yete ay kewito e de vedeno woni accident musdo dañdo to nete dum non ko camion mo ganda yete mataw tan ko frein-ji mudum wasi odon camion ha addi jeya ton to diwo sara ko ganda kanyum woni rond point mo cité keur gorgui don non be mbi won basta hen fittandu mudum ko jogino moto goddo kadi jom moto kanyum ne dañi hen gañandeli musdi e kay otoji kewdi di ganduda yete ko crambolage tigi bonni otoji kewdi odo saha momin kaldata ya modon woni odon kabaru jippido e meden joni dum non hettiyanko be en garata e bangal combat Balla Gaye 2 e suñu lamb odo subaka non suñu lamb addi tan ko wiide mbele Balla Gaye 2 woni koy gasirde carrière mudum dum woni namdal ngal kay dum don non ngal don namdal non wonbe ganda cuuti hen kongudi mumen ko badono ka Emerson e Bombardier kambe non odo saha be mbiyete ko be jopi be pedeli kay Bombardier kono Njaga Sow kanyum gondo ton to diwan mo Pikine o wi tan ko kanko Balla Gaye 2 o fuddi ko non jettude mata ko duubi makko fuddi yette wadde avancé ko jettudo âge tigi ko dum sabi amo
mo daña woni caɗele oɗo saha sabu goto fof ne andi yette kanko darde makko darino sabu ko ganda kañum woni 18 ans de carrière woni duubi sappo e jeetati kanko ɗo ɓiɗɗo gorko o dañi hen défaite tan ko laabi jeegom wadde noon ne wawi wiyede ko daraniɗo tigui lamba te kadi ko kolle ko darinoɗo to banggal lamba ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ala fo bawɗo yeddude ɗum kono noon saaha foof seniye fin de carrière mbir ene heewi ƴewtindede wiyede kanko bonni combat o walla kanko waɗi ni walla kanko waɗi ni tawa noon ndewo wonanno e hakkude hoodere makko amo waɗa ko watta walla o ara o yawno combat o yawa yimɓe fof mbiyanno ko combat makko ɓoyata no waɗanno ni ɗo joni hewɓe so waɗi ɗum mbiyata ko jeyɗo combat walla combat o tottani ɗum ko foti tottude ɗum kono noon ko woni foof koko jogui saaha muɗum saabu neɗɗo yahat ina mawna doole muɗum ena usso woni gorko woni debbo ɗum ɗon hande desi ari woni feñde e Balla Gaye 2 caɗele ɗe ganda o dañino ɗum ɗeɗon caɗele noon ɗo joni ɗo ƴettata âge ɗo wiyatake ma iw kono ne wawi ustade kono noon iwde kam iwata saabu so tawi o wadda koye sukaɓe hande waweno boyña yen fuɗɗiɓe ummade ɓe ganduɗa ete hande doole mumen e doole makko kanko potani ɗum ɗon wonata ko ne wawi addandemo caɗele ngal ɗon banggal faame tan koye gasirde tigui carrière makko o woni saabu so ƴewama e banggal football hande sene haala Cristiano Ronaldo mo ganduɗa dañi duuɓi muɗum tagani ɗum hewde noon foof ɗo sen ƴewtidima ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono wiyete ko to carrière makko politique nana gasa saabu ko âge makko woni ko wadde avancé hande to banggue football so neɗɗo fuɗɗima dañde 35 ans fay dow tan wiyete ko yo ƴeewe hankkadi no waɗiri retraite e banggal ngal ɗon walla jeewoya club aji goɗɗi e heeɗoya toon ɗo noon e nder leydi meɗen minen en ngala culture oɗon saabu neɗɗo yahata plus de 40 ans ene wona lamba ene sippira ene waɗa sport oɗon te oɗon sport woda ko ganda heewi ko usse nder ɓandu ma on ɓe ganda ni jahat ha duubi 50 tawa nana cippira kono doole gonnoɗe toon nde nattat wonde ɗon heddoto tan ko neɗɗo ne wonde ɓernde muɗum tinde ɓernde nde kam ina tiiɗa kono doole ɗe gonata ɗon ko noon tan andirte kankone Balla Gaye o fuɗɗi ko ƴettude âge ɗum ne yo jaɓane ɗum oɗon âge mo fuɗɗi ƴettude feeñata makko heddi tan ko o ƴeewano liggori miñi ko Sa Thiès kañumne ha wawa darade wasa nadde wone gueɗe to banggal sport waɗa sport naturellement saabu so waɗi sport naturellement tan mawa heeb ko foti hebde ko saabu kala ko yiɗi dañde so waɗi ɗum ko ganda kañum woni sport dewɗo e lawol o rewi jetetik dañɗo mo ganda ko pawiɗo e lawol tan o dañata ko doole de o foti dañde ɗe te lamba ko doole namni kono wona ɓandu hewndu hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗon guddisten ruɓɓindu jayndeli meɗen heɗade conseil aji moɗon onon e haqqillaji moɗon e commentaire uji yo Allah waɗanen jaami kisal hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hitande jaam heɗanon e banggal caméra e banggal montage ko Ali Fall ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi bandiraɓe julɓe onon wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mbimi ñalawma tawti bandum no adorino kala hitande ngal dental alliyanke walla den lulde nde balɗe ɗiɗi islam kame teddungal ar wonire capantati ɗiɗi ɓiire ziar ceerno salif so to bokke jalluɓe ñalɗi ɗi jaggama ko jeegom kame jeeɗiɗi lewru janvier 2023 fof noon e tintinde bandiraɓe julɓe gardagol imam ratiba Khalif mo bokke jalluɓe ceerno Abou Salif Sow wonduje ceerno Mamadou Lamine Sow ina tentina dendagal julɓe tawteɓe nder johli dunde baba adama koye teddungal la ɓesgu ceerno Amadou Bocar Alpha Ba mo hoore fonde e gardagol on délégation Khalif ceerno Ibrahima Ba kame ɓesgu ceerno Yero Kudejo toto baroɓe ñande aljuma jeegom lewru janvier uddite oɗon ziara caggal juulal takusan ko asru juma e nder nguɗon jammagu noon ma wal mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ñande aset jeeɗiɗi lewru janvier tuggude waktuji jeetati ha oɗon waktu sappo ko bismade ɓeɗon hoɓɓe ummiriɓe guure saraji kala waktuji sappo ha sappo e tati ndeɗon deftere ma jangue yadude duwaw faade rendo julɓe kala waktuji sappo e tati ha sappo e nayya konngol yeeso Khalif ceerno Ibrahima Ba caggal ɗum ko ɓeɗon hohoɓe diine hohoɓe dawrugol ha e hohoɓe aada kañumen tigui ma koke konngol délégation maire commune mo bokke jalluɓe Abdoulaye Daouda Diallo waktuji sappo e nayya juulal salli fana waktuji sappo e nayyi powɗo hojomaji capantati rendo julɓe
julɓe ngo kala ma tinduɗe ɗon guenare juuriyade ceerno salif sow e dendagal ɓeɗon mayɓe julɓe taweteɓe ɗon ko ɗon de uddata oɗon siya 32e édition jiar ceerno salif sow toto boki jalluɓe jeegom hay jeeɗiɗi nduɗon lewru janvier 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe on bismame ngal ɗon dental alliyen kewal yo allahu kono hawrude hen ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان